Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men hande. Alhamdulillahi bil alamin on, Allah wallino on garino ha ɗo yenne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ko ɗo gaccirno ɗon wadde on gandi no iyyaka windirte, on gandi na'budu no windirte, on gandi wa iyyaka no windirte, on gandi nasta'inu no windirte. Joni jokken windande nde. Jangen hande ay alif mbaɗen ɗum ɓalejo, alif nani, ay ɗum ɗo woni ha mawɗo, ɗum ɗo woni del, ay juburna nani, alif taƴƴo nani, alif nani, lam nani, swaridu nani, ara nani, alif nani, ɗa koyngal nani. Ɗum woni ihdinas sirata, ko ni windirte. Alif lam mim, siñiije juburta, ay ɗum ɗo woni qaf toɓɓuɗo, jubriya nani, mimarak. Wadde hande on paami ko harfere nde ɗo woni ɓeydinde hen, ko janganoko fu e hewde ko nde ɗo harfere ɓeydi hande woni qaf toɓɓuɗo. Windande nde fof karfeje mumen garino to bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdinas siratal mustaqim. Fof surindi nanton wadda ko oɗo qaf toɓɓuɗo e saridu e ɗa koyngal e ha mawɗo. Ha mawɗo o noon o arino toon o wiyata ko ha saqiru, ay toon o wiyatano ko ha saqiru. Ha mawɗo to o wonno ko ha saqiru, to bismillahi o mon toon. Ɗo noon ko alif ha mawɗo, mi winama ha mawɗo e ha saqiru ko gotum, del juburna, alif taƴƴo, alif lam, ay swaridu o ala toon, ara nan toon, alif nan toon, ɗa koyngal ala toon, nanɗon alif lam mim siñiije juburta qaf toɓɓuɗo o ɗo ɓeydiɗo jubriya mimarak. A famide sa wiyama ya windu ihdinas siratal mustaqim, ko ni windirte. Ihdinas siratal mustaqim, ko ni windirte. Mbatta ko alif ha mawɗo, del juburna, alif taƴƴo, alif
laam sooriidu ara alif ɗa koyngal jippo les adi ko alif rewi hen ko laam mim siñiiƴe jiburta aya qaaf toɓɓude noon wojji coy ɗum ɓeydi juburiya mimarat joni noon ngara mbaɗani hadema jiiɓade mbimami ko ndani ɗum ɗo woni alif ha mawɗo e ha saqiɗo gotum ɗum woni del ɗum woni juburna alif taƴƴo alif nani laam nani sooridu ara alif jowiɗo ɗa koyngal nden noon a faami windande men nde ko ɗum ɗo wiyete ihdina mbasa wiyete ihdina oɗo juburna ko saaridu to mbaɗoyatamo mbiya ihdina sirata almustaqima ihdina sirata almustaqima mbasa wiyete ihdina assiraɗa اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم جنون اهدنا ألف وندون ه مودو ديل جبرنا ألف تاج دو وني الصراط دum do ni windirte ay alif laam wadde ko sooridu ɓeydi e windana men hannde nde e ɗa koyngal ɗo ay alif laam sooridu ara alif ɗa koyngal ngara minda almustaqim ko ni windirte alif laam mim siñiiƴe juburta gaaf toɓɓuɗo nani juburiya mimarat jubiran mimarat ndewoda faami ɓeydi hen ko gaaf toɓɓuɗo oɗo ɓeydi hen hande gasi windandema ndeɗo ko ɗo wiyete almustaqima woni almustaqim ay nani ɗum ɗo tan janguɗa hande dow to adi ko alif ha mawɗo del juburna alif taƴƴo lomba e nder suudu ngarna suudu ɗimmuru ndu rewi hen ko alif laam sooridu ay wojji ara alif ɗa koyngal wojji ko ɗen ɗiɗi goni toon ko ala to dow to rewi hen ko almustaqima alif laam mim siñiiƴe juburta ɓaaf toɓɓuɗo juburiya mimarat ɗum woni almustaqima sa wiyama ya jango ɗum mbasa wiide ihdina assirata almustaqima holno mbiyata ko ihdina sirata almustaqim اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم
اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم أي اهدنا ناو سد غندو ساريدو نودتا بيا ديناس صراط المستقيم دينا الصراط المستقيم دينا الصراط المستقيم دينا الصراط المستقيم كوني بندرت ود جوني أداني كرفجما بليما جنغنيما كليما نو دينا الصراط المستقيم بندرت على كوني دوكا جنغانو كرفجما غديد ده جوانو دا أدبي أليف با جورد ta jordo woni endu hada gasi kanje ngari do kadi a hollama ton har feere nde so adima no wayata hakkunde no wayata sara no wayata so seri ndima no wayata kanje non ko do mbawata andude so diggi diggani do kala ko bindumi a jangani andu ko alluje ma ngoy diggani ala har feere nda hollanoka so adima hakkunde sara so seri ndima ko do non de dendoyta kolluma wonde ko janganoda ko nani yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah ren ƴettu kudol ma e karne ma mbañutoɗa janga digga a hoolaki hoorema ƴewata ko bawɗo ɓalloɗamo o walluma ha jiita lawol a dañani man walluma noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiyawa sabo ngara caggere saggere ma walla an keso jiɗɗo jokkade e jangde he ndewa ɗon ngara min kalama serɗeji galle o ene welma gona hen ayiɗa a wiyatake hen aɗa yiɗa gasi ƴette kuɗi mun e karneji mun mbañi ɗon jangon ɗigga ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah ɓayali kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam